weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓɗo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jeeri yugga to jomande jeeri to gawdi gooti to ɗayfa to Sinthiane ceerno mamoudou waddu to cenela sahoɓe to beeli cowi to Sinthiane Sinthiou dañɓe to Diaba liduɓe to Dara halayɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddu to cité asekna yembel ha to galle makko ha to galle ceerno madani taale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie sete gadano taw ko Mauritannaɓe wurnoɓe nder leydi Soudan gartiraɓe jittima jamma hanki o e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi laamu ngu jaɓɓimaɓe toon jaɓɓugal paydungal no feewi to leydi Sénégal biyeteɗo Fatou Fall debbo ono mama général o laatima général de l'armée o laatima debbo gadano hebde martaba général e nder leydi Sénégal to leydi Mali tadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri wonde ɓe jiiti ɓe pirti pittol bombe tufanogol e nder douche uji tawateɗi to poste péage mo jeema ene tawe nder falde haya to leydi Nigéria koninkoɓe joyo mbasi pittali men oto mabɓe ƴaɓi ko pittol bombe tufanoɗo e dow lawol to leydi Égypte laamu leydi Égypte ɓe kolliri tigui tugui balɗe sappo e joyi joni ko guerre hakkude koninkoɓe leydi Soudan ko fuɗɗi ko ɓe puɗɗima jaɓɓade fodde sappo e jeegom ujunere neɗɗo tawi hen sappo e nayo ko Soudanaɓe to leydi Soudan e nder Khartoum lamorgo leydi ndi ha to Darfour kala ko guerre cattuɗo woni toon hakkude kay piyande ɓutte hakkude dadiɓe tawa ko ɓeɗo généraux ji ɗiɗi foɗidiroɓe gardigu leydi ndi to leydi Libye toonne ko laana to leydi Libye hollirama ko yimɓe fodde goskiji capanɗe jeeɗiɗo puɗɗi yiitede tawa ko laaɗe ɗanne jollunoɗe ɗannoɓe ɗanne suuɗere kañumen jiita e nder maaje kaɗɗe de leydi hen habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Iran to leydi Turquie ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joli piren pacciren. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki keesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kononne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mboɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko wees walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 base
ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani moon ko produit moƴƴo matériel original diwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keeɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keeɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique ko nonne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keeɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat hattina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena gurelte ko lekki moƴƴi haako moƴƴo iwru ko en to korodinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gurelte ko haako no haako wargani a ittata hen mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gurelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani hen ma yiito hen kala cellal ɓandu maɗa an joguiɗo tension jogui avc ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ko nonne kadi koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru kala mum gorel teyya ene safra ha jiitoɗa hen hoore maɗa sa yiiɗi andude ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko poɗɗa yiide toona sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel teyya beele mbawa hebde lekki ki woto woɗɗu joni joni keeɓa hen ko laaɓi so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gaydo kabinda so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34
77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya hewɓe cettima dañi hen jaam. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogase jeeɗiɗi lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati habaruji mon ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie pudorɗen temedere e sappo Mauritanajo wurnoɓe to Soudan gartirama alarba hanki o jamma e nder Nouakchott laamu leydi Mauritanie noon nana darino dole mum ponno guila kay fiyande nde felli e nder hakkude leydi Soudan guila nden kay laamu ngu hakkille mum kala woni koye ɓesgu mum wurɓe e nder leydi he toppitaɗeɓe kay e toppitaɗeɓe kay wadde peeje noɓe gartiri e nder leydi he ɓe kollirama noon ɓe garti nde ɗo rogere taw ko temedere sappo mbawi tigui nadde leydi mumen to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie taw kadi ene wondi e ballal leydi Arabie Saoudite ɓe tawi noon laamu ngu e gardugol Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendini ene gari jabbadeɓe to bowallade diwoje ngal umtum sito Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alarba hanki o laamu leydi Mauritanie suɓima biyeteɗo docteur Abdelkader Wul Mohamed Salek ono mama chargé de mission au cabinet des ministères de l'agriculture kanko docteur Abdelkader Wul Salek noon ko kanko wonno coordinateur du projet de développement global ko professeur kadi to université e nder Nouakchott o baɗɗo noon o waɗi wittoji makko kewɗi noon ko fati e ndema e ko fati e fannuji scientifique e ko fati e fannuji scientifique kala bam makko noon meeɗino wonde hoorejo leydi Mauritanie ko bam makko wonno hoorejo gadano leydi Mauritanie taw ko laamu woni tigui dadiɗo hoorejo leydi Mauritanie gadano dadiɗo ko kañum tigui derguinno laamu Mouhtara Wula Dadda gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gadano 1978 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni conseil constitutionnel ɓe juɓɓini alarba hankino gase jeegoma lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati batu mabɓe e nder Nouakchott wonno mujibu batu ngu noon ko ƴettude peeje ko fati kay heblanade sumgoji tijjaɗi e lewru darotono ndu noyi pewcumde sumgoji ɗi kay no ɗi ndewiri lawol ɗi mbaɗa e dow peewal e dow jaam ɗi puɗɗo e jaam ɗi gasa kadi e dow jaam tawane yaadi e nunɗala tawi kadi eɓe gonduno eɓe taw kadi tawi kadi eɓe gollodo kamɓe gollodo noon wonde eɓe gollodo e président ji tribunaux ji région ji ɗi kala wondude e CENI woni commission électorale nationale indépendante e nder jonde he noon ɓe cuɓima capanɗe jeegom magistrat e nder capanɗe jeegom magistrat e nder région ngaji ha e caggal leydi kala taw ko ɓen noon halfinaɓe ko fate rewidade sumgoji ɗi ha sumgoji ɗi mbawa rewde lawol hano hannirtini e nder ɓen capanɗe jeegom magistrat suɓaɓe kayya hen tato nuldete ko caggal leydi sumgoji baɗoji caggal leydi capanɗe jeegom e tato heddiɓe noon care e nder région ngaji woni wilayaji tawateɗi e nder leydi Mauritanie kala tawateɗi e nder leydi Mauritanie kala ardino battu ngu noon ko Diallo Mamadou Bacca ko kañum woni président des conseil constitutionnel ene tawtora kadi battu ngu yimɓe gollidiɓe makko e secrétaire général makko wondude e cukko hoorejo Talla Sini tawtorama nguɗon battu ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o noddino battu alarba hankino gase jeegom lewru setto o joddima e ardiɓe nogas e nayyi landa dawrugol e nder leydi ndi batu ngu noon jooɗi ko nder hôtel biteɗo hôtel Maurice centre en tawi nder Nouakchott batu ngu waɗi ko waɗi tan ko baktuji nogas e nayyi ko addi kay ko uddirgol campagne électoral woni ko udditirgol kay ruma jarriba saabu kay ko ñalawma udditta ko ñalawma janggo walla hande ñalawma janggo ñalawma hande o sanga 0 heure
woni min wi ko nen tigi ruma jaribo fuddoto batu ngu noona koye mbaadi heblanade sumgoji beele kay eɗi mbawa rewde lawol pudɗo e jaam ɗi gasa e jaam tawa kadi koye dow nunɗal timmugal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ñande talata to leydi Sénégal paaɗen ñande talata ɓennuɗo o Macky Sall horejo gendi Sénégal o suɓima debbo biyeteɗo Fatou Fall ko médecin colonel o waɗimo général de l'armée Fatou Fall noon latima debbo gadano nomado général de l'armée e nder leydi Sénégal wadde mbiyen Macky Sall kañumne latima horejo leydi gadano suɓade debbo kay rokka ɗum martaba général e nder leydi Sénégal Fatou Fall noon naati tigi e nder histoire gendi Sénégal kanko Fatou Fall o yalti kay ko nder université mo Cheikh Anta Diop ko toon tigi o yalti o janggi kadi e nder université ji to Abidjan nde o gasni nde noon o funati tigi o angisi e l'armée ko 1985 oɗo saaha joni o laatima mbiɗen debbo gadano wonde général de l'armée e nder gendi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe ɓe hinde sûreté urbaine ɓe teɓima debbo goto biyeteɗo Sophie Gueye noon ko mbannoɗo hoore mum wonde ko docteur ene safra woni tigui médecin ene safra yimɓe ene jogui nokku mum woni mo luyi galle goto ɗon tigui waɗi laboratoire makko to heewi jabbade yimɓe kadi ko ɓuuri hewde e consultation ngaji ɗi waɗata o clieneɓe makko o heewi wadde ɗumen koye réseaux sociaux ji ko wayno WhatsApp en e ko nandi hen teskama noon hay diplôme goto tawa ko mo jogui ko fati kay e on fanna dilluto banggue safruji woni on paami tigui ko faux médecin ko alarba hanki noon o wiya teɓa clieneɓe makko noon ɓe o jokkodiri mbiɗen ko ɓuuri hewde koye nder réseaux sociaux koye nder réseaux sociaux o mona e kaso e oɗo saaha joni e mbadi garde vie e mbadi e garde à vue o jaaɓi noon kadi o tengtini wonde kay hay diplôme goto ala mo jogui ɗaccon haqqe to banggue fannu kay safrude banggue médecine o holliri noon o waɗino seeɗa ko fate formation woni heblo kono noon hay gon heblo o gaynani e oɗo saaha joni noon omo tawe juuɗe dadiɓe omo fadi ñawore makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alkamisa hande no gas jeeɗiɗi lewru seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e no gas tati Macky Sall horejo gendi Sénégal o suɓima mennoɗo wonde jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi ɗum wonno ko 2012 ha 2017 biyeteɗo Mankeur Ndiaye noon o nomi ɗum e ñalawma hande o ministre conseiller auprès du président de la République Mankeur Ndiaye noon ko en 2017 waɗano limogé lomtinomo e ministère des affaires étrangères ko Sidiki Kaba caggal ɗum noon o nulda to centre Afrique o wonino toon représentant spécial hono kolaɗo kuuɓala go fedde gotago windere nde loni ko adi ɗum seeɗa noon o waɗanoma gardiɗo comité national woni catalngal ɓe mbiyata ITIE e nder ha leydi Sénégal ha joni koye on fannu keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko économiste on nomama directeur général des fonds souverains d'investissement stratégique woni catala ngal ɓe mbiyata fond 6 o lomti noon ko biyeteɗo Papa Demba Diallo hono Mamadou Bakara Ndiaye on ko professeur to université on nomama e oɗo saaha joni recteur to université Iba Der Thiam Thiès hono colonel de la gendarmerie Jean Bertrand Bokande gonnoɗo directeur administrative pénitentiaire nomama joni directeur général de l'administration pénitentiaire ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal kayde Idrissa Seck démissionne e poste muɗum kay ko fati e gardigo CESE woni wonde kay président du conseil économique social environnemental Macky Sall horejo gendini o fadani ni ha ɗum soje ko ɗon e ɗon suwi de lomto makko lomtimo ko biyeteɗo Abdoulaye Daouda Diallo o lomti Abdoulaye Daouda Diallo ko on tigui lomtimo e oɗon poste nodda nomination ngaji kadi holliri wonde caggal nde biyeteɗo caggal biyeteɗo Yankoba Diatta gonnoɗo ministre des sports
e biyeteɗo Ali Salah Diop démission ministre de l'élevage démissionnoɓe kay e poste uji mumen e ɗiɗon poste uji ɗi kala noon e oɗo saaha lomtiɓe ko Amadou Ba noon kañum woni hoore jagoɗɗe leydi Sénégal ko kañum kadi oɗo saaha joni halfina ɗiɗon poste uji ɗiɗi kala yanti kadi e poste makko on paami tigui oɗo saaha joni ko portefeuille ji tati o jogui ko oɗo saaha joni ko oɗo por saaha joni on paami tigui ko portefeuille tati o jogui noon ko kayit o noon sifa ko guila ñande nogas ene yaa lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas to Dakar tawi ko ministre secrétaire général de la présidence de la république Oumar Samba Ba kañum siifi oɗon kayit to leydi Sénégal ha joni jiyan ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hetto Weltare TV kabruji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor ko jeeheten ko ñande julde korka nde eɗen gandi kanko maire wuuro ngo Ousmane Sonko wonko haali o waɗi noddanu makko o wi ko on noddi jaam omo noddi deeƴal omo noddi holɗum kala ko yimɓeɓe mbawi wadde yo jooɗo deeƴa deƴƴa goppidamo e laamu ngu so hay hunde ala ko laamu ngu wawi waddemo ala ko laamu ngu wawi haddemo kanko ko jahowo holɗum présidentiel 2024 hay goto wawa haddemo kadi ko kanko woni holɗum président joyɓijo oɗo président Macky Sall heɗori ko lebbi sappo lubramo laamu ngu kanko woni président joyɓijo hitande arorɗo nde ɗum ɗon o holliti yimɓeɓe ndeno gayni haalde ina wayno affaire yakar naɓe jaabimama ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbimo ande e ngol ina wayno discours ma one ɓuuɓi way kono galas ni a waɗani gassa wulnude discours o e gulali e haalde kala ko beelaɗa kamɓe Pastef naɓe ɓe jaabi affaire yakar naɓe ɓe mbi koye laamu ngu woni so laamu ngu waɗani gassa kamɓe mbatta gassa fitte gassa so tawi laamu ngu haaldi doole haaldi force ɓe jaaporo force so en mima ɗon eɗen gandi mairie Ziguinchor e dennagal mairie ji Sénégal ina mbaɗi grève mairie Ziguinchor de kañumne heedani hen caggal ina wayno ɗeɗo balɗe ɗiɗi mairie o liggaki koɓe udduɓe baafe ɓe kolliti ko so wona ɓe ɓeydene joɓɗele mabɓe président de la république ko ittuno holɗum mbuñaari hokki mairie ji Sénégal eɓene mbeɗi juuɗe ha joni kamɓe ɗe ɓe keɓani kanko maire wuuro ngo de wonko jaabi o wiɓe yoɓe gandu onon wonɓe toon ɓe ko min nawi on min waɗi on toon wonnoɓe toon ɓene garmi de mi ittu ha laaɓi mbattumi on toon ko nomination mboɗo wawi finde subaka mi riwa on soɗon mbawi liggo ɗon so ɓe mbi kamɓe ɓe liggaki hande ɓe liggaki janggo o wi noon ɗo e altine so tawi ɓe liggaki kam ko noon ko diwowo ɓe mbi mbabba yarata lowol ha ñande hen dawa so tawi en garti e affaire ɓeɗo dey ina wayno Benno Bokk Yakare fusiɗo henna holɗum e jaltugol Sana Djiba en Bignona kamɓe de ɓe gono ko affaire yakare ɗum de président mabɓe Idrissa Seck yalti e laamu kamɓe ɗe petti baafe ɓe mbi ɓe jalti ɓe keɓoyi bange ɓe jalti coalition Benno Bokk Yakar ɗum noon inde ɓe mbeeli ga henna hande kadi ɗo e Ziguinchor wonnoɓe Benno Bokk Yakar kamɓene kadi ɓeɗo parti Rewmi parti Idrissa Seck kamɓene hanke ɓe petti baafe ɓe mbi ɓe jalti coalition Benno Bokk Yakar ɓe peewi to e parti rew mabɓe ɓe gabbima e liddor mabɓe Idrissa Seck kañum woni 5e président Sénégal ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondude e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokku en walde jam. Allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi ha joni ko Ziguinchor keddoɗen Ousmane Sonko maire commune mo Ziguinchor o ɓayini projet yidde wadde fodde sappo yiɗi chantier ji taw ko mawɗi baɗɗi fayida ɓamtoji commune Ziguinchor ko alarba hanki o noon o ɓayini ɗum yidde makko noon ko ƴellidde e hesɗitinde commune Ziguinchor no didonno ha yaada e jamanu chantier ji ɗi noon ene joofi fannuji kala saabu o woppani jeehe
o e laabi e stade uji hôpital uji école aji éclairage public espace uji public e projet moɓe mbiyata DSS woni tigui direction de l'économie sociale et solidaire o holliri noon kanko Ousmane Sonko ono wonde kay maw addoy capanɗe maw addoy ujunnaje 4 lekki taw ko ɗi hinde kokkoceji o ittati noon ko Côte d'Ivoire nan ko leɗɗe jooɗe ɗe mbayata kono annama tamroji ni taw ko leɗɗe kokkoceji towde jooɗon jonnoje e laabi o wawa wadde tigui e banggueji ɗiɗi taw kala to banggueji goudron ngaji taweteɗi e nder commune Hekala o holliri noon o holliri kadi mawo addu ujunere 500 lampadaire taw ko lampadaire uji solaire ɗi tigui nangue huɓɓata ɗum noon o waɗi ɗum e nder commune he kala beele kay e ɗum wawa wadde éclairage public hano hannirtini o haali kadi wonde mawo hesɗitina o fewnita ceehe woni guenale e nder Ziguinchor kala ko wayno guenale ɗeɓe mbiyata Santhia Ba ha to guenale ha to Bamule ɗum mbiyata Bamule Kenya ha to ceehe Belfort kala o holliri hen ma o yaltin kadi o holliri ma o yaltina enveloppe mo milliard uji ɗiɗi piccal joyyi woni milliard uji ɗi e feccere taw ko franc CFA wadde ko wiyete pavage takko goudron ngaji woni tigui ko wiyete pavage wadde pavuji woni pavage wadde ɗum e takko goudron woni tigui no annama tuufeji ni wadde ɗum e takko goudron gam rende e yonnude goudron ma o waɗ ɗum e nder hitande 2023 nde o haɗani ɗon kadi saabu o holliti hôpital mo mbiyata hôpital silence ma hele ma heɓ kay ma heɓ machine aji taw ko machine aji kesi poula ɗi yinde chimiothérapie tawi foof ko mairie ndi yaltinta oɗon haalisa cogguji machine aji ɗi ma jeere kadi ma jeere mawde ma jeere mahe taw ma jeere mawde mahe taw ko jeere ma jeere mahe to jeere jeedu to jeere moɓe mbiyata jeere marwana jeejum hesɗitine garɗitine hande yaada e jamanu o holliri kadi wonde stade municipal Gila Bokande Gila François Bokande tawte toon on stade noon ma hele ha laaɓa matem tigui e tawa koye norme international hawo garda o yaada e jamanu e nder stade he kadi waɗe hen terrain ngaji ɗiɗi goɗɗi woni terrain ando bala wondude e terrain basketball foof waɗe e nder oɗon stade ɗum noon ko eɓɓoje de kanko Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor o ƴetti kay gam yidde ƴellidde commune makko mo Ziguinchor seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden kawtal pelle taw ko hujjikintoɓe gollotoɓe to ministère des affaires étrangères et des maliens de l'extérieur ɓe ɓayini communiqué mumen alarba hanki o hollide kay wonde ɓe natini tikkere hofgo juuɗe go balɗe nogas e nayyi noon en hawra 500 e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom waktu taw ko waktuji golleteɗi tikkere nde noon ko alarba hanki nogas e jeegom seeɗto nde fuɗɗi o holliri noon saabi ɗum ko ronkude kay nanodirde e famodirde e laamu ngu kawrala pelle ngal noon rendini ko pelle ɗiɗi mawde taw ko hujjikintoɓe woni fedde wiyetede silta e fedde e wiye STMMELA ɓe namdi noon ko yo laamu ngu yurnito gurdam mabɓe guila kay to banggue salaire uji ha to banggue prime aji ha to banggue rémunération kala woni muccasuji ɓe kolliri noon kamɓe kala noon e wonde tikkere hofgo juuɗe haɗata kay ma tigui ko wiyete service minimum woni yimɓon seeɗa ma mbaw gollade taw koye nokkuji ɓurɗi hattujinede ko wayno service aji centre ji ha to ambassadeur uji ha to ambassade uji e consul aji kala ma yimɓon seeɗa woni ko wiyete service minimum ma mbaw gollade hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to hayi dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe jiiti ɓe pirti pittol bombo tufanogol to poste a péage mo jeema e tawi nder région mo hayi ko alarba hanki o noon ɗum waɗi nde ɓe pettini bombo o noon ottago mango addi tigui kula sabima kulol mangol e fayre mawde no fewi wonande kay ɓesgu jeemanaɓe hewɓe kay nde gandata ko ɗum woni gandata nde fettande ko woni tawa kay goɗɗo yino fewi saabu kadi fettande nde waɗi ko subaka lawsaga 6 heures woni tigui ko adi juulal salatu ko ɗum saabi kay hewɓe jaadi koye darabuji mumen hewɓe kadi juulani salatu o e waktu Allah ya kula huli ɓe kolliri noon kamɓe koni koɓe noon ɓe kolliri tigui wonde bombo o pittol bombo ngol ɓe tawi tigui kene waɗa activé alay sagil noon ɓe mbawa fettinde ɗum
hay goto noon mayani hen hay goto gañaki hen kono tan kam nokku bonino fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande talata nogas jeegoma lewru avril 2023 gonɗen ɗum ko ñande hen wonno cérémonie ko fate lancement oɗo application kesso biteɗo mayi mauve ko mauve moni noon lanci oɗon application ardino cérémonie o noon ko directeur général mauve africa hono biteɗo Abdel Aziz biddina e gollediɓe mum application noon ko application noon ko baɗɗo fayida no fewi kadi ko gratuite woni tigui o ala jobdi omo addana neɗɗo kay wawde gerde compte mum mobile à partir de télé muɗum téléphone mum walla à partir de tablette mum sa heeɓi application o kadi ko aɗa wawi yobde hen facture aji kewɗi facture aji ma kewɗi aɗa wawi yoɓirde ɗum aɗa wawi kadi nuldirde haalis aɗa wawi kadi wadde hen nuldirede hen kalis aɗa wawi wadde tigui wiyte opération bancaire uji ɗum foof aɗa wawi wadde hen no pamir toon kono annama bankili walla masrivi tawtiɗi oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie ko ɗum tigui woni ko mauve mayi mauve yiiɗi hollirde habaruji men ɗemgal pulaar so ɗum mima to leydi Mali koto Nigéria paɗena laamu leydi Nigéria ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri wonde ɓe mbasi koninkoɓe joyon e nder wuuro witego Laayi waɗɗani wuuro Damsak sara kerol hakkude mabɓe e leydi Niger ko unité militaire uji wonnoɓe ordoyade oto mabɓe yaɓɓi pitola bombe mo fedde état islamique en Afrique de l'Ouest mo tuufinoɓe e dow lawol waɗi koninkoɓe joyo wasɓe hen pitali men jamma dewɗo hen noon kadi jihadiste en mbaɗi jangu men kadi e wuuro witego Laayi ɓe mbaɗi toon yimɓe nayo ɓe nangui toon yimɓe nayo ɓe dahi ɗumen woni ɓe bifti ɓe jaadi mumen e nder ɓen nayo biftaɓe noon ene tawe hen jooma wuuro ngo habaruji men ɗemgal pulaar sono wima to leydi Nigéria koto leydi Égypte paadena jagorgal leydi Égypte kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi o holliri tigui wonde alkamisa hande no gasi jeeɗiɗi seeɗto wonde kay tugui ko fiyande nde felli hakkude généraux ji ɗiɗi fododiroɓe gardigo leydi Soudan faade oɗo saaha joni guila kayya hakkude lewru avril ɗum fuɗɗino ɓe koliri leydi Égypte jaɓɓima 16 ujunere neɗɗo ummoriɓe to leydi Soudan e nder ɓen 16 ujunere hen 14 ujunere neɗɗo ko Soudan naɓe ujunnaji ɗiɗi keddiɗɗe noon ko yimɓe taw ko nationalité ji ɗi jiida tirol ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Soudan combaji musɗi hakkude dadiɓe leydi ndi hakkude ɗiɗi fecciɓe kay pecce ɗiɗi tawi hen feccere kala ko général ardi ɗum ene jokki e nder hartum lamorgo leydi ndi ha tengti kadi to Darfour kala ko alkamisa hande watti balɗe alkamisa hande woni balɗe 13 ko guerre o fuɗɗi koye cessé de feu woni tigui sifodiral dartinde fiyande kay mo 72 heures ɓe gonno guila talata kono noon ɗum laataki saabu kay piyanɗe guurɗe kay avion ngaji militaire uji nana continue jokkude nana jokki weddade bomboje mum militaire uji wonɓe less enen gaynodira piyande ona trêve noon woni cessé de feu koye ballal dowlaji dentuɗi Amérique e leydi Arabie Saoudite kono noon ɗum hurma kayndara leydi hen tayre noon ko général biteɗo Abdel Fattah al Burhani ardi ɗum tayre ɗiɗi ɓerde noon ardi ɗum ko militaire uji ɓe hinde para militaire des forces de soutien rapide ɓe mbiyata FSR ɓen noon ardiɓe ko général Mohamed Hamdan Daglo ɓurɗo lidde Hemdeti ko añum ardi nden tayre jagorgal leydi Soudan kalfinaɗo cellal ade o holliri tigui wonde ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jarete medde 2 e 1 neɗɗo basɗo fittade mum moɓe tini so tawi noon ko barmuɓe hen ɓe jettima ujunnaje 4 e temedere capanɗe jeenayi e tato taw ko barmuɓe hewɓe noon kolliri wonde oɗon bila kay ko maayi hen ɓuuri ɗo ko ɓurtiɗo no fewi saabu kay hewɓe mbawani yettade e nder cuuɗi cafriɗi habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Libye e nder maaje kaɗɗe woni Méditerranée hakkude leydi Libye faade to leydi Tunisie e nder ɗeɗon balɗe hollirama 17 goski taw ko sagataɓe ɗannatanoɓe ɗanne suuɗay ɗum woni wasɓe pittele men puɗɗaɓe yitede e nder ɗiɗon maaje kaɗɗe teskama noon oɗo saaha joni jugollade e ɗum ɓeydi no fewi e nder Méditerranée habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men jolam jaɓiri koto leydi Iran paɗena alkamisa hande no gas jeeɗiɗi seetto koninkoɓe ɓe leydi Iran halfinaɓe ko fate ndenka e kisal maaje kaɗɗe leydi ɗi
holliri ɓe koliri ɓe teɓima bateau mawɗo dimduɗo pétrole woni ko witte piturier ona bateau noon ko drapeau woni pavillon île marshal ko kañuma woni ko weɗoto e makko ɓe nanguimo noon ko nder golfe Oman hono no holliri marine américaine ɓe ko dadiɓe marine noon taw ko corps des gardiens de dadiɓe marine des corps des gardiens de révolution islamique ɓe leydi Iran ko kañum teeɓi oɗon bateau dow laaji dentuɗi Amérique noon erimamaɓe nde ɓe goppita bateau o ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi turque paaɗen leydi turque woni koye ruma jariba mum ko fati e subgoji suɓade hooreji leydi e suɓade sarɗeji kala e nder noon e nder ruma jarribo he noon hollirama tigui ɓe subgoji mabɓe ɗamni wadde ko ñande 14 ha lewru de mai daratono ɗum Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi gonɗo ƴamtude lefol laamu e oɗo saaha joni fiiɓi tigui rafi taw ko refori yeddo musoro ene doga e nder ruma jarribe he ko ɗum saabi noon holliri ñalawma hanki o ñalawma hande o dartini dendagal activité ji e dendagal potite ɗe o fonno wadde kala Recep Erdogan ne yaara duuɓi 60 ko kanko laami leydi ndi joni woni kene wona duuɓi nogasa ko alkamisa hande o fonno kadi wadde inauguré premier centrale nucléaire mo leydi ndi ene tawe to nokku biteɗo Akkuyum kono noon ɗum haytinama hadde oɗo saaha saabu kay o wona karɗo cellala to dowlaji dentuɗi Amérique uddirten kabaruji men Joe Biden kañum woni hoorjo dowlaji dentuɗi Amérique gonɗo e mandat mum gadanomo duuɓi 4 o holliri officiellement wonde kay ko kettuɗo gembe makko gam kay ƴamtoyde deuxiéme mandat yidde ardade leydi ndi e sungoji baɗoji en 2024 e oɗo saaha joni omo yaara duuɓi 60 hewɓe noon kolliri wonde kay jiiɗa tigui hay noon yimɓe jeeyaɓe lande makko kolliri kay jiiɗano o ƴamtoya ko fate deuxiéme mandat saabu kay hewdemo duuɓi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé ene nangani en karallagal ha mbawde yiide en to banggue YouTube ko min sehil men Saydou Abou Bah kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.